Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل الثاني، dambugal ɗimmal ngal ka dambugal neediiji. الأدب مع الله عز وجل. Needi ko jiyaaɗo on haani ne'aade hakkunde mum e Allah. Ko haani ne'oranaade Allah kon. المسلم، julɗo on، ينظر، o ndaaray، إلى ما لله تعالى عليه، o ndaaray faade ko woodani Allah kon e hoore makko kanko neɗɗo on، من منن، immorde e dokke، لا تحصى، ɗe limataako، ونعم، e neemaaji، لا تعد، ɗi kontataako. اكتنفته، ɗiɗo fof ɗi huuɓitii mo, ɗi moftii mo. من ساعة علوقه، ɓorde fewndo o wengilagol. علق، علوق. Ɓorde yowitagol mo، نطفة، tawa ko o toɓɓere maniyu. Hi ɓorde o yowitagol. نطفة، tawa ko o toɓɓere maniyu. في رحم أمه، ka ranga yumma makko. وتسايره، ɗiɗo neemaaji e ɗee ɗo dokke yaada e makko، إلى أن يلقى ربه، haa tuma o hawroy e jeyɗo mo on، عز وجل. ويشكر الله، o yetta Allah on، تعالى، o toowi، عليها، e hoore ɗi neemaaji ɗo e ɗee dokke ɗo. O yettira Allah بلسانه، ɗemngal makko ngal. O yettira ɗum بحمده، yettugol Allah jarna mo، والثناء عليه، e mantugol Allah، بما هو أهله، ko tawata Allah hino foddi e muɗum. وبجوارحه، o yettira Allah tere makko ɗen، بتسخيرها، eltugol tere makko ɗen، في طاعته، e nder ɗoftaare Allah nden. O elta tere makko ɗen, o wurtare e waɗugol ɗoftaare Allah. فيكون هذا، ɗum ɗo wona، أدبا، ko needi، منه، immorde e makko kanko neɗɗo on، مع الله، wondude e Allah سبحانه وتعالى، sena e woodani mo o toowi. إذ، tawde، ليس، laataaki، من الأدب، e needi، من شيء، hay huunde, jeyaaka e needi few، كفران النعم، dullangol neemaaji ɗin، وجحود فضل المنعم، e yeddutugol ɓural neeminɗo on, yedda fes inna min, a waɗanaa lan haa hannde hay huunde. Ɗum ɗo wonaa e needi jeya. والتنكر له، e faytinkinnagol o neeminɗo. ولإحسانه، faytinkinno moƴƴereeji makko ɗin، وإنعامه، e neemingol mo ngol. والله سبحانه وتعالى يقول، Allah seniiɗo on himo wi'a، وما بكم، kala wo ko woni e mooɗon، من نعمة، immorde e neema، فمن الله، ɗum ko immorde e Allah goy. ويقول سبحانه، sena e woodani mo himo wi'a kadi، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، si on kontii, on lintii neemaaji Allah ɗin, on huɓindataako ɗi, on anndataako ɗi jelu. ويقول جل جلاله، himo wi'a kadi manngu makko ngun mawni، فاذكروني، annditee lan، أذكركم، min kadi mi anndita on، واشكروا لي، jarnee lan, jarnanee lan، ولا تكفرون، wota on yeddan dey, wota on dullana. O wi'i julɗo no haani ndaarugol taho dokke Allah ɗe limataako ɗen, ɗe Allah okki mo ɗen. O ndaara neemaaji Allah ɗi kontataako ɗin, ɗi Allah neemini mo. Ɗii ɗoo fuɗɗoto e makko, maana o tumbi e ɗi. O fuɗɗodu e majji fewndo ko o wonno toɓɓere maniyu ka ranga yumma makko. Tawde Allah heblii nden nokkuure ɗon yo wonu ɗon. Allah piitindiri koye boofo koye ɗon e boofo kun kun e gil kun kun, haa ɗum toƴƴi. Ɗum wengili ɗon, ɗum yaadaali e bawle, yaadaali e nawnaaje. Woni ɗon janɗiri ɗon seeɗa seeɗa. Allah ñammini ɗum ɗon, yerni ɗum ɗon, okkori ɗum ɗon oxygène. Ɗum woni ɗon haa summa sabila yassara. O newnani mo kadi laawol no ɗum yaltira, yalti kadi. Tawi ɗeɗɗaaki, loƴaaki, sondaaki, maayaali. O yilti ɗan ƴiiƴam wonnoo ɗan nguure makko on ɗan, o yilti ɗan, o transfert ɗan, o watti ɗan ɓiraaɗan. O yaltini ɗum ka endu yumma makko. O muyni. O waɗi giggol makko ngol ka nder ɓernde yumma makko e ben makko, tawa hiɓe yiɗi mo ɓuri ko ɓe yiɗi hoore maɓɓe kon. Si goɗɗum fokkitanii mo ko lorrata mo, ko kamɓe tuɗotoo taw. O dankora ɗon neemaaji Allah, haa o njanɗi, haa o waawi yahde, haa o waawi faggaade, haa o heɓi, o heɓi, o heɓi. Ɗum ɗo haa ñande o maayi, o surroya, lutti hakkunde makko e golle ɗen e Allah. Ɗum ɗo fof ko e neemaaji Allah woni e fubbaade. O wii ɗum ɗo non, jeyaaka e needi, ronkugol annditangol Allah ɗum ɗo. Dulla, yeggita, faamina ko ƴoyre mum e kalabanteyaagal muɗum woni e heɓirde ko heɓi ko. Fewndo ko a ƴoƴaali, a wonaali kalabanteejo. Ɗin neemaaji ɗon ɗa, neemaaji ɗon kan. Awa ko honto ɗin kan iwi? Tawi no waawi wiide jooni, awa ko yumma ko e ben makko walliti, ma ko julɓe Allah ɓen walliti. Tawi ɓen non ko, si Allah okkoraano ɓe, ɓe wallitano. E ɗon ɗo, ne'anagol Allah, o yaa annditan mo ko o waɗan maa kon, yettaa mo ɗum, weltoraa ɗum, hara a dullaali. Wota wonu an ko ko faɗɗaa kon tun annditata. Wallahi, ɗum anndi ke ara heɓaali ɗum ɗo. Mi yangike ɗum ɗo haa mi ronki ko naa yewde marsaali. No marsude? Ah, ɓe on ɗo e reni muraadu no wayi. Ko Allah anndi no mi wuuriri. Ko heewi kon, innal insana la kafurun. Neɗɗo no heewi dullugol. O wi jeyaaka e needi few dullangol neeminɗo on, yeddita neemaaji ɗin, faytinkinnooɗi, faamina kañum waɗanaaka fus. Ɗum naa e needi non. Allah wi kala neemaaji ɗi marɗen fof ko e makko, ko kanko addi. Hay si goɗɗo okkor ma goɗɗum, weltano on tigi jowi, weltano Allah 500. Hay si Allah okkaano mo, okkortaano ma. Si tawi no haray a ɓurnoo mo, pellet o okkortaano ma. Himo wawno kadi o mara, yaha torɗaa mo, o salo, Allah hoccina ɓernde nden few. Adda ka ɓernde makko wonde, o ka hay o ɗaɓɓana hoore makko. Ara torɗaa, en he, fewndaaki fewndo, jooni haray on ara yeeso Allah jaɓi. O wi ɗo, Allah yamiri en, en yettu mo, wota en yeddu mo dey. Wa yanzuru al-muslimu, julɗo on no ndaara, ila ilmihi ta'ala bihi, e gandal Allah ngal, ngal Allah andi mo ngal kanko jiyaaɗo on, julɗo on. Ta'ala Allah to wi, bihi, e ko andi o jiyaaɗo kon, waqtilaihi, e Allah ƴellitagol, ala jami'i ahwalihi, e dendangal alhaaliji makko kanko julɗo on. Wa yamtali'u qalbuhu minhu mahabatan. Ɓernde neɗɗo on heewa tew mirin Allah, kulol Allah. Wa nafsuhu lahu waqaran wa ta'ziman. Wonki makkin kanko neɗɗo heewa tew kadi teddingol Allah e mawningol Allah. Waqar, ko mukubayaagal, ko koohankaagal. Tawa telen hara Allah ko kooho e makko, ko tedduɗo makko, ko mawnuɗo makko. Fa yakhjalu, neɗɗo on hersa, min ma'siyatihi, yeddugol Allah. Wa yastahi, o hersa fahin, khajal, haya ko gootu. O hersa min mukhalafatihi, lundagol Allah. Wal khuruji, e yaltugol, an ta'atihi, ga e ɗoftaare Allah. Fa yakunu hadha, ɗum ɗo wona adaban, ko needi, minhu, e makko kanko neɗɗo julɗo on, ma Allahi ta'ala, wonde Allah towɗo on. Yo neɗɗo ndaaru ko Allah andi fii makko kon, humpiti fii makko, ko sewi e ko sembi. Ko yimɓe ɓen andi, ko yimɓe ɓen anda. Ko o miiji e ko o wowli. E dendanangal makko fuu, Allah no humpiti ɗum, no ƴelliti ɗum, no andi ɗum, alhaaliji makko ɗin fof, fewndo ka o ɗaani, fewndo ka o fiɗu, ka o suuɗi, no niɓɓiti, no henti, fof Allah no andi. Ɓay non himo andi ɗum, ɓernde makko nden no foti heewugol tew kulol Allah. Wonki makkin hara no ɗenƴi Allah, no teddina Allah, no mawni mo. Waɗi police lagine no yawrani. Kono siɗa reeni ɓe, piiji goɗɗi gogo e watta. E aduna on fof mi yaali ka police yawa hewti lagine ɗo. Ɓay no ɓe ñaami geenaari, mo ñaami geenaari teddata aduna. Kono hay ɗo, piiji goɗɗi go on tigi yurumto ndaara ko si ɓe alaa ɗon o waɗa koy. Jooni noon si Allah no anndi neɗɗo on no so'iri wo, Allah no humpiti makko, no reeni fi makko, ko ɗum on tigi ɓeydata hulgol. Saanga haqqille on tigi ɗen hucci sikki fewndo ɗo on tigi Allah humpitaaki fi on tigi, ko ɗum wasi on tigi wonde si ko jemma ara imo molmolta, imo ƴuwo, imo suuɗo. Ko sikku ko Allah so o ƴuwike ɗon hara Allah reena. Ma so yaari niwre nden e baafe ɗen, ɗon kan hara Allah reena. O wi, "Id tawde, laysa min al adabi fi shay'in," jeyaaka e neydi hay batte, "an yujahira al abdu," nde jeyaaɗo on feññinta, yaltintinnata, nde jeyaaɗo on yaltintinnata, feññina, sayyidahu, koho makko on jeyɗo mo on bil ma'asi, yeddugol mo. Wona e neydi. Ka jeyaaɗo on yaltintinta yeddugol jeyɗo mo on. Aw yuqabiluhu, aw yuqabilahu, ma o jaɓɓora mo, o fewtira e makko bil qaba'ih, piiji bonɗi, war radha'il, e piiji jaasuɗi. Wa huwa, e hoore kanko, yashhaduhu, imo seedo, imo reeni koho makko on, wa yanzuru ilayhi, imo ndaarude mo. Ɗum ɗo naneedi ka hakkunde jiyaaɗo on e jeyɗo mo on. Jiyaaɗo on no reeni jeyɗo mo on. O feññina ɗon yeddugol mo. Ko o yawino taw waɗu kon, o daro yeeso makko o waɗa. Ko o yamiri mo waɗu kon, o salo ɗon, o feññina ene mi sali, mi tewi. Tawi ɓe ɓuttondiri. Imo reeni mo. O waɗa piiji ñidduɗi, piiji kaanuɗi yeeso makko. Ɗum ɗo naneedi dey. Arɗo ina e moodi an ko a dugula. Hay hakkunde aɗa e ɓiɗɗo muɗum. Si tawi ɓiɗɗo darike yeeso ben mum, inni mi tewi, mi sali, waɗu ko faalɗa o. Yimɓe ɓen fof ɓuurtuɗo mo, awa ɓiɗɗo kelɗuɗo waɗaali ɗo kadi. Itti e sike hakkunde aɗen Allah. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Ma lakum, ko honɗum heɓi on? La tarjuna, on jortaaki, lillahi, wonde Allah wagaran, neɗɗankaagal makko bayaagal teddungal. Mo gadi khalaqakum, gondi o tagi on atwaran, e lowe lowe, dumunnaaji, dumunnaaji. O tagi on, aran on o waɗi on toɓɓere maniyu. Yilti o itti ɗum o waɗi heɗɗere ƴiiƴam. Dumunne o itti ɗum kadi o waɗi huyre tew. Dumunne o, e nden huyre tew ɗon o yaltini ɗon teroy koye fof. Dumunne tawi ɗum no waywa wa loopal, wa birikiire, memminataako. O wutti ruuhu, ɗum watti memminaade. Yahi haa o njanɗini, yalti, woni boobo, watti yiltondirde, watti immaade jooɗo, watti immaade daro, watti dogude, watti diwtaade, watti. Khalaqakum atwara, tagi on e lowe lowe. Ko honɗum haɗi teddinon o? Ɗum ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Honɗum haɗi teddinon Allah? Wa qala, o wi, kanko Allah, "Ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun." Allah hino andi ko wonno nge suuɗude, himo andi ko wonno nge feññinde. Wa qala, o wi kadi, "Wa ma takunu fi sha'nin." An Nelaaɗo, a wonata e fiyaake, e huunde, e nder huunde, hiɗa waɗa huunde nden. "Wa ma tatlu minhu min qur'anin." A wonata e nokkuure hiɗa jannga ɗon Alqur'an. "Wala ta'maluna," o yilti ɗo watti jooni khitaab on fii fow. On gollata onon yimɓe ɓen fow, "min amalin," golle wo golle. Allah wi, "Illa kunna alaykum shuhudan," sina meɗen tawa, meɗen seedi e hoore ɗe golle moɗon. Meɗen reeni, meɗen ayni. "Id tufiduna fihi," saanga yanoton e golle ɗen, wankinotoɗon e golle ɗen. Afada. Ko fewndo ka watta hunden ɗon. Nde wubbanɗa waɗugol hunden ɗon. Saanga nde yanton e waggol hunde nden, o wi Allah, hino reeni, himo wondi e maɗon, himo tawa. Saban gandal makko ngal, na jaati makko on. "Wala ya'zubu," wirnataako, "an rabbika," ga jeeɗo ma on, "min misqali zarratin," hay beru gabbel jarra, "fil ardi," ka leydi wo, "wala fis sama'i," wona ka asama. Wirnataako tawa Allah anda, humpitaaki fi muɗum. Hunde ko nde fanɗi wo, Hay si ko gabbel jarra, hay si ko hewtal gabbel zarra. Atom, en anndi ɓe wi'i ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude. Ɓe wi'ino hakken ko ɗum ɗon, ani si huunde feccitaama haa ka tawata feccitaako hannde kadi. Hakken ko fanɗi ko, waawata ko senndaade, ɓe inni ko ɗum huwa zarra. Alaa ɓe inni ɗum kañum ɗum ɗon feccataako. Jooni noon, Laawol kisal ko laawol peewal. So o wi'i min misqaali zarratin, fayda ko jaasi gabbu njara, ɓay min on ɗo ko fayda ko tabiir. Kono yahoya haa tawi jaka zarra, gabbu zarra kadi no waawi, yani qabil lil inshitar, no waawi feccaade. Hari science on holli wonde zarra senndataako fey, ko ɗon hatti fanɗugol. Kono science on holloy kadi wonde kadi zarra on kadi no waawi feccitaade, wona peccu. Hay ɗum ɗon ko tawata yiitere ni tun yi'ata. Ɗon non Allah no humpiti fii mum, no anndi. Wa yanzuru al-muslimu ilayhi ta'ala, julɗo on no ndaara Allah toowuɗo on, wa qad qadara alayhi, gonɗi Allah waawi mo, no hattani mo. Wa akhadha bi nasiyatihi, Allah no nangi tiimelooji makko ɗin ma hoore tiinde makko nden, direction makko on, ko e junngo Allah woni, wa annahu, no kanko neɗɗo on, la mafarra lahu, alaa dogirde mo, wala maharaba, ko gootum, mafarra e maharaba ko gootum. Alaa ka o doga, o laawo, wala manja, alaa daɗirde, wala malja'a, alaa fattorde, minhu, immorde e Allah, illa ilayhi, so wonaa ka makko kadi. Si tawii neɗɗo on ndaariri nii Allah, wonde Allah no waawi mo, Allah no jogii mo, e ka o yaarata ɗon, ko Allah woni naɓirde mo ka woni e yaarude o, wonde o alaa ka o doga o laawo Allah, alaa ka o fattoyo, alaa ka o bakoo, so wonaa hara ka o yaaru kadi ka Allah. So o ndaariri non, fa yafirru ilayhi ta'ala, o doga non o yaha ka Allah toowuɗo on. Wa yatrahu, aw wa yantarihu bayna yadayhi, ɗum ɗo no wonde, wa yantarihu bayna yadayhi. O piitoo yeeso Allah, intirah, aw ittirah. Taraha ko bugagol. O bugitoo, kanko tigi o buga hoore makko, o piitoo yeeso Allah. Wa yufawwidu amrahu ila Allah, ilayhi. O ƴetta fii makko on fow, o jonnita Allah. Fawwada ilayhi, ko halfingol goɗɗo huunde. Fawwadtu hada ilayhi. Awa fii nde yewtere ɗo men watti e sooke ɗo men halfini on. O ƴetta fii makko on fow kanko neɗɗo on, o jonnita Allah. Wa yatawakkalu alayhi, o yowitoo e Allah. Fa yakunu hada, ɗum ɗo wona adaban, ko needi minhu e makko kanko neɗɗo, ma'a rabbihi, wonde jeyɗo mo, wa khaaliqi, e taguɗo mo. Ani neɗɗo on hakkunde mum e Allah, o ndaarira e ɗum ɗo. O ndaarira tele neemaaji e moƴƴereeji Allah ɗin. Ɗon ko hono ne'oranta Allah? Ko mantugol ɗin neemaaji, yetta Allah ɗin neemaaji, gollita neemaaji ɗin e yettugol Allah, hara yeddaali Allah. O ndaara kadi senngo goo, doole Allah ɗen e ganndal makko ngal, ko o reeni, ko o humpiti fii makko kon, ko o anndi gunndooji makko e peeñal makko kanko neɗɗo on, ɗon kadi o ne'ora telen ka Allah ɗon, wonde hara o suuɗititaako, o yedda Allah. O waɗa wonde kanko e Allah ɓe sutondiri. Senngo goo o ndaarira doole Allah ɗen, ko Allah waawi mo kon, kanko neɗɗo on. Tawde alaa ka o neɗɗo on doga, o fattoyo nokku goo. Ɗum ɗon kadi waɗa haa o doga o tawoya Allah kisa. O wattitoo e yamiroore Allah nden. O wi'i, "Iz tawde, laysa min al adabi fi shay'in." Mo tawde jeyaaka e needi hay huunde. Li firari mimman la mafarra minhu, wonande dogugol mo alaa ka dogee laawe. Ɗum naa e needi. Dogugol mo laawataako, fuɗɗorgol mo laawataako dogugol, naa needi non. Walal i'timadu ala man la qudrata alayhi. Jeyaaka kadi e needi tuuginagol e mo alaa, mo gaynataa, mo alaa doole, mo hattanaa. Walal ittikalu ala man la hawla wala quwwata lahu. Wonaa kadi soɓɓindagol, maa ɓaaragol, maa bakagol, maa yowitagol e mo alaa feere, alaa doole. mo feere alana ɗum, doole alana ɗum. Ɗum ɗo na needi non. Qala ta'ala, Allahu to ɗon o wi, "Ma min dabbatin", ala wo e memminotoonge, "illa huwa", si wona kanko Allah, "akhidun", ko o nangayɗo, "bi nasiyatiha", tiimelooji muɗum. Wa qala azza wa jalla, o wi kadi fahin, "Fa firru ila Allah", doge yahon ka Allah. "Inni", no min, "lakum", wonande on, "minhu", e ɗum ɗo. Kanko Allah, "nadhirun", ko mi rentinoowo on, "mubinun", ɓanginoowo, ko mi hulɓiniroowo on Allah. Doge yahon ka Allah, nani son farata dogol Allah. Wa qala, o wi kadi, "Wa ala Allahi fatawakkalu." E hoore Allah yowite, yowite e hoore Allah. "In kuntum mu'minina", si tawi ko on julɓe. "Wa yanzuru al-muslimu", julɗo on kadi no ndaarira ila iltafi Allahi ta'ala bihi, e newagol Allah ngol, ko o newani kanko julɗo on. Yurmeende makko nden e neweende makko nden fi jami umurihi, e fiyaakuuji makko ɗin fof kanko neɗɗo on. Wa ila rahmatihi lahu, e yurmeende Allah nden nde o yurmaama. Wa li sa'iri khalqihi, e yurmeende makko nde o yurma tagoore makko nden fof. Ɗo fa yatma, o tanƴina non kanko julɗo on, fil mazidi, e ɓeydaare, min dhalika, e ɗum ɗo o tanƴino Allah ɓeydanama, ɓa Allah no yurme, Allah no moƴƴi, Allah no newi. Wa yatadarra'u lahu, o yankinano Allah. Bi khalisi dara'ati, e yankinaare hertiinde, wa du'a, e toraare. At-tadarru'u ko toragol, aran toragol holla miskinayaagal. Anndi nde miskinɓe goo no toro, an tigi a tawi hiɓe yurmini, ha, haray alaa jeyi, acca hakke, haray miɗo hewti ka mon ɗo, haray, alhamdulillahi rabbil alamina. A yetti Allah, haray, on no ɗuuɗi, ha? Ko ɗum wiyete at-tadarru'u. Hara no uggini, no hippi gite mum ɗen, awa no uggini no, nde wonti no yaha taw o formoto taw. Ndaaray beru laabi ɗiɗi o mari ɗi no o mankay ɗi. O ndaara seekol koye sengo e paɗo e ɗum anni ko ina ɗum ɗo mo watti ke ɗum ɗo yiɗu lam o annda ɗo ko mi miskino. O ɓorno sifa ɗin, o ara kadi non o hela gite makko ɗen, o hela ɗenngal ngal, o itta fiira e hoore makko ɓuri ko Allah itti fiira e makko ko. Ɗum wiyete at-tadarru. Jooni non ɗum ɗo si tawi neɗɗo no waɗani ɗum ɗo neɗɗo. Ha, haray taguɗo neɗɗo on, kanko ɓuri handude e ɗum ɗo. O wi'i, "Wa yatawassalu ilayhi", o jokkora e Allah, "bi tayyibil qawli", ko laaɓi e konngol, "wa salihil amali", e ko moƴƴi e golle. Fa yakunu hadha, ɗum ɗo wonay adaban needi minhu e makko kanko neɗɗo julɗo on, ma Allahi wondude e Allah mawlahu, kalifa makko on, koho makko on. Id tawde, laysa min al adabi fi shay'in, jeyaaka e needi hay huunde, al ya'asu taƴagol, min al mazidi immorde e ɓeydaare, min rahmati immorde e yurmeende, e wasi'at nde yaaji, nde hunni, kulla shay'in kala huunde. Walal qanuutu wona taƴagol kadi, min ihsanin immorde e moƴƴere, kadi amma nden moƴƴere hunni albaraya tagoore nden fow. Wa altafin, ma wa iltafin, e neweende, qad intazamat, gonɗi yuɓɓondiri, yuɓɓindiri alwujuda tagoore nden fow ko woodi kon fow. Ɗum ɗo wona needi. A taƴagol yurmeende nde tawata tagoore nden fow no heɓi yurmeende nden. Amin na mi tanginaaki an a heɓay ɗum ɗo. Taƴagol yurmeende Allah nden ko yeddugol Allah. Allah ko ya tangino yurmeende makko nden wonde an kadi ɗa fodde e mayre. An kadi a heɓay. Allah ko moƴƴo. Allah. Hara ɗa felliti ɓay ɗa anndi Allah ko yurmeteeɗo. Ɗa anndi Allah ko newiiɗo. Ɗa anndi Allah ko moƴƴotooɗo. An kadi, hara ya tanƴini. Wona non aggol tama won non tun fanka. Wona e waggol boneeji yedda Allah waɗa bakkatuuji mawɗi, fawo konde, "Inna Allaha ghafurur rahim." Allah ko yurmeteeɗo moodi. Allah tagiraani fii lettugol en, non de wiya. Kono fii a rewi Allah, a yetti Allah, a ɗoftike Allah, ɗum ɗon tun okkataama moƴƴereeji Allah ɗi. Ko bee watta ɗum tanƴinagol wonde Allah, o yurmete ma, o ɓeydane sabu yurmeende makko nden. Sabu na golle ma ɗen tun gaynata. Qala ta'ala, Allah towɗo mo wi, "Wa rahmati", yurmeende nden, "wasi'at kulla shay'in", nde yaaji, nde hunni piiji ɗin fof. Fof sori nder ton. Wa qala, o wi, "Allahu latifun bi ibadi." Allah ko yurmeteɗo, ko newaniɗo jiyaɓe mum ɓe. Wa qala, o wi, "Wala tay'asu min rawhillah." Wota on taƴo yurmede Allah nden dey. Wa qala, o wi, "La taqnatu min rahmatillahi." Wota on taƴo yurmede Allah nden. Qunut e ya'as ko gotum. Rawh e rahma kadi ko gotum. Wa yanzuru al-muslimu ila shiddati batshi rabbihi. Neɗɗo on ndaaray kadi sattugol nangande jeyɗo mo on. Ko o nangata kon, ko o tappata kon, ko o farapata kon. No ɗum muusiri non. Wa ila quwwati intiqamihi, o ndaara kadi doole yottagol Allah ngol. Wa ila sur'ati hisabihi, o ndaara yaawugol hasbugol Allah ngol. Fa yattaqihi, o rento Allah. O rentora Allah bi ta'atihi, ɗoftagol Allah. Wa yatawaqqahu, fahin o reenora mo, bi adami ma'siyatihi, waasugol yeddugol mo. Fa yakunu, wona haada ɗum ɗo, adaban ko needi minhu e makko kanko julɗo o, ma Allah e wondude Allah. Laysa min al adabi inda dhawil albabi. Jeyaaka e needi ka joomiraaɓe haqqillaaji, an yata'arrada, nde neɗɗo weeɓitanto, bil ma'siyati, yeddugol, wa zulmi, e tooñugol, al abdu, jiyaaɗo on, ad da'ifu, lowɗo, al ajizu, ronkuɗo, o weeɓitano yeddugol tooña, lir rabbi, wonande jeyɗo, al azizi, tedduɗo, al qadiri, hattanɗo, wal qawiyyi, dolnuɗo, al qahiri, fooluɗo. Wa huwa yaqul, e hoore kanko Allah on himo wi'a, "Wa idha arada Allahu bi qawmin su'an," si Allah muuyani yimɓe goo bone, "fala maradda lahu," alaa ruttoowo ɗum ɗon. Si Allah muuyani yimɓe goo lette, nanngugol ɓe, lettugol ɓe, yaggingol ɓe, alaa ruttoowo ɗen lette ɗon. "Wa ma lahum," alanaaɓe, "min dunihi," gaa e Allah, "min waalin," heedoowo, henjoowo hakkunde maɓɓe e lette Allah ɗen. Jeyaaka e needi, nde jiyaaɗo, lowɗo, mo gaynanta hoore muɗum, mo waawa fus, waawana hoore mum hay huunde, nde o weeɓitanto, o weeɓitata, o présenta, ta'arrada. O darano yeddugol Allah, tooña. Oɗo Allah mo tawata ko dolnuɗo, ko fooluɗo, alaa ko ronki. Ɗum aray ko ɗum wiyete, ko wiyete kon wartagol. A anndi ko noodi ko wiyete wartagol. So tawi jooni neɗɗo hunkun peesata kilo 30, yaawi ɗaɓɓutugol gongi moolanaangi fotangi e iwaju teele, tawa ngi peesa kilo 120, arata ka belenji fayda hoota mo waɗa e boskugol mo ɗon. Wiya ɓe yo ɓe cippir, yo ɓe piiru. Yimɓe ngarno wiyne, "An ala hakkil koy, koy o yanata, a wara e hoore ma on." Si o ñoƴƴiima ɗon nde wotere tun aɗa lanni. Eɓɓindirtaake hakkunde meɗen e Allah. Hay hunde alaa ko e makko, kono fii no ɓeyda ɓattorde haqqille ko non wayi. Ko non wayi. No wawi wa jooni wa ley kun, fotay kun wano gokku tun ni newre junngo ɗo fayda. Ha wiya teɗo to jooni Amérique ma Riisi. Tawa kamɓe fayda ɓe mara hay logi poto e koppi. Ko lowa dumba ɓe mari. Ɓeyna men Amérique, men sari ko wiɗon ko. Men darto. So info ko souveraineté. Ko leydi, ko menen laami hoore amen. Men hulata e goto. Ko men wi kon ko ɗum. Mi firti. Ah. Ɗum wona hakkil. Ko ɗum wona needi non. A yanugol e ɓurɗo ma. Ida felliti o ɗo ko o faala wo o waɗete. Ko ɓe ittiti ko yurma ma o. A wi ko a darto on ɗon yeddamo, wi'a a tooñay mo, an tigi ɗaɓɓitamo. A ɗum nayi needi, nayi hakkille kadi jeeya koy. Ko ɗum o faala wiide en ɗo. Laawol kisal ko laawol peewal e Wa yaqulu, imo wi'a kadi fahin, "Inna batsha rabbika la shadid." Nangande jeyɗo ma on, tappande makko nden no, wallahi no satti. Wa yaqulu mo inna kadi, "Wallahu azizun dhu intiqam." Allah ko tedduɗo doole, waawuɗo yottaade kadi. yottotooɗo. Wa yanzuru al-muslimu, julɗo on no ndaarira kadi, ila Allahi, faade Allah azza wa jalla, inda ma'siyati, saanga o yeddata Allah, wal khuruji, e yaltugol an ta'ati, ga e ɗoftaare Allah, wa ka'anna wa'idahu, a sikkay kambaaji Allah ɗin, qad tanawalahu, ɗi nangii mo wuri. Wa adhabahu, a sikkay lette Allah ɗen, qad nazala bihi, cippike e makko. Wa iqabahu, lette Allah ɗen, qad halla, cippike bi sahatihi, ka teere makko, ka dingiral makko, ka tande makko. Kama yanzuru ilayhi ta'ala, wano o ndaarita Allah non, Allah toowi, inda ta'ati, saanga o ɗofti Allah, saanga ɗoftagol Allah, wattiba'i shir'atihi, saanga jokkugol shari'a Allah on, o ndaarira Allah ɗon, wa ka'anna wa'dahu, a sikkay fodoore Allah nden kadi nde o fodi moƴƴere nden, o fodi julɓe ɓen kadi, saddaqahu lahu, o goonginanii mo nden ɗon. E hino moƴƴere nden nde hewti. Wa ka'anna hullata ridahu, a sikkay cuɗaari conci welaye Allah on, kadi khalaha alayhi, Allah ƴetti ɗum hibbi e makko. Sa wi khala'a anhu, ko ɓortagol. Khala'a alayhi, ko wattugol. Eh? No waawi sa wi raghiba anhu e raghiba fihi. Sa wi raghiba anhu, ma raghiba minhu. Raghiba anhu, sa wi raghiba anhu, o añi, o añimo. Raghiba fihi, o yiɗimo. O wi ɗo julɗo on, yo ndaarir Allah, saanga o yeddata Allah, o yalta e ɗoftaare Allah nden, yo ndaar ɗon a sikkay kamba mo Allah kambani ɓen yedduɓe mo yalta e ɗoftaare makko, a sikkay kamba on yani e hoore makko. A sikkay lette ɗen hewti. Naam, o waɗi jooni piiji goo, ay ka aduna ɗo, yeddi laamu ngun, haray ko wi kesen wo sikkay ɓe hewti. Awa ko ɗum o faala wiide, si on tigi yeddi Allah, ko wi pesen wo yo sikku, awa ko lette Allah ɗen woni arde. Wano woniri so ɗoftike Allah, kadi yo fiɓu ka ɓernde e tama'u makko, ɓay o ɗoftike Allah, wonde ko Allah fotno ɗoftiɓe kon, hewtimo kanko wuri. O wi, "Fa yakunu hadha," ɗum ɗo wona, "minal muslimi," wonde julɗo, "husna dhanni," ko moƴƴugol jikke billahi Allah. Wa minal adabi, no jeya e neediiji, husnu dhanni billahi, moƴƴingol jikke muɗum e Allah, moƴƴingol tama'u mum e Allah. Id laysa minal adabi, tawde jeyaaka e needi, an yusi al mar'u billahi, e nde neɗɗo on bonnata jikke muɗum e Allah, sikka Allah sikkeji bonɗi. Fa ya'siyahu, ko ɗum woni ɗon. An yusi al mar'u billahi, nde neɗɗo bonnata Allah, bonna tama'u muɗum e Allah, fa ya'siyahu, o yedda Allah, wa yakhruja, o yalta an ta'ati, ga ɗoftaare Allah. Wa yadhunna, o sikka annahu, no kanko Allah, ghayru muttali'in alayhi, Allah ƴellitaaki e hoore ɗe, o jiyaaɗo, anndaa ko jiyaaɗo woni e waɗde kon. Wala mu'akhidhin lahu, Allah wonaa nangitiroyoo mo, ala dhanbi, e ɗi bakkaatuuji makko ɗi woni e waɗde. Wa huwa yaqulu, e hoore kanko Allah himo inna, walakin, kono, dhanantum, on sikkiino, anna Allaha, wonde Allah, la ya'lamu, o anndaa, kathiran, ko heewi, mimma ta'maluna, ko golloton ko. Imo wola ɗum heeferɓe ɓen. O wi, kono ko honɗum ɗayni on onon? Hiɗon sikkude ko wonɗon e gerde ko e bakkatuuji e boneeji e yeddugol Allah, Allah humpitaaki ɗum, o anndaa. Dhalikum, ɗum ɗo, dhannukum woni, dhalikum, ɗum ɗo mon, dhannukum woni sikke mon, alladhi, ɗen, dhanantum, ɗe sikkuɗon, bi rabbikum, jeyɗo on. Ardaakum, o halki on, fa asbahtum, on woni, minal khasirina, ko e perduɓe hayruɓe ɓen jeyaɗon. Heewɓe ɓen yeddooɓe Allah ɓen, ɓe sikka e feere ka ɓe yetta Allah ɗon, Allah anndaa, Allah humpitaaki. Ko ɗum wonde haray ɓe naata, ɓe ferma baafe, ɓe aygita ridooji, ɓe ɗanina lampuuji, ɓe waɗa ɗum, ɓe suuɗo. E yeddugol Allah kono hara no anndi pellet Allah no humpiti ko woni, on tigi woni yeddude Allah ɗo ko. Sinda ɗum ɗon Edi sikkugol wonde Allah, ɗum ɗo Allah annda fi ɗum ɗo moti. Wona gootum. O wi ɗo neɗɗo on, telen hakkunde makko e Allah ko ni o ndaarirta. Wota ko yo moƴƴin jikke makko ɗen e Allah. Wonde si o moƴƴini, Allah yoɓay mo ko moƴƴi. O ƴetta yurmeende Allah nde kadi, wonde si o bonni, o tori yaafuye, Allah yaafoto mo. Kono noon yo ndaari sengo goo, yo hulu. Yo hulu wonde kadi Allah lette makko ɗen no mawni, kamba makko on no ɗuuɗi, imo jogii doole, mo waawi yottaade. O tikkayɗo. Woto yaw haa o sikka wonde Allah waawanaa mo hay huunde. O wi, kama annahu, wano woni kanko noon, laysa, kama annahu, wano anndiɗen noon kadi no jeyaa e ko foti anndude, ko haana anndeede, laysa min al adabi ma Allahi, jeyaaka e needi wondude e Allah, an yattaqiyahu al mar'u, nde neɗɗo o hulata Allah, wa yuti'ahu, o ɗofto Allah, wa yadhunnu, on tuma tan o sikkoya, annahu, wonde Allah, ghayru mujazihi, na yoɓayɗo mo, bi husni amalihi, golleji makko moƴƴi ɗin. Wala huwa qabilu minhu ta'atahu wa ibadatahu, wona Allah, wona o jaɓanayɗo mo ɗoftaare makko nden e dewe makko ɗen. Wa huwa azza wa jalla, kanko Allah tedduɗo mawɗo on, himo, yaqulu, himo inna, wa man yuti illaha, mo ɗoftike Allah, wa rasulahu, o ɗoftike Nelaaɗo Allah on, wa yakhsha Allah, o huli Allah, wa yattaqihi, o renti Allah, fa ulaika, ɓee ɗo, humul faizuna, ko ɓe woni maleteeɓe ɓen. Hara jeyaaka e needi, yo on tigi hul Allah, o ɗofto Allah, o rewa Allah. O sikkoya noon wonde Allah yoɓataa mo ɗum ɗo, nde moƴƴere ko waɗi ɗo dey. O wayi. Hara alaa ko waɗno moƴƴere nde. Allah ko yaa rew mo harɗa tangini o yoɓete. Hiɗa faala njoddi makko ndin kadi. Wona e mi ɗo ɗo ɓayi, Allah mi ɗo rewta mo ɗo ɓayi, ɓayi feere alaa. Ko ɗum Allah jaɓata. Wa yaqulu, Allah no wi'a kadi fahin subhanahu wa ta'ala, woodanii mo, man amila salihan, mo golli golle moƴƴe. Min dhakarin, woni ko gorko golli ɗe golle moƴƴe, aw untha, maa ko sonnaajo golli ɗe golle moƴƴe, wa huwa, tawa kanko o golluɗo ɗe golle moƴƴe, mu'minun, ko o gomɗinɗo, ko o hooliiɗo wonde Allah yoɓay mo golle moƴƴe ɗen, Allah yoɓay moƴƴinɓe ɓen moƴƴereeji maɓɓe ɗin. Oo ɗo waɗɗo ɗum, Allah daali, "Falanuhyiyannahu, wallahi men wurnay oo ɗo, hayatan, ngurndan, tayyibatan, laaɓuɗan, welɗan, moƴƴan, wonduɗan e ɓuttu e teddungal. Walanajziyannahum, wallahi men yoɓay ɓee ɗo, ajrahum, njoddi maɓɓe ndi, bi ahsani, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu ya'maluna, ko ɓe wonno hiɓe golla." Ɓee ɗo golluɓe golleeji moƴƴi, tawa hiɓe gomɗini, hiɓe hooli. Allah wi men wurna ɓe ka aduna ɗo ngurndan moƴƴan, men yoɓa ɓe kadi ko ɓuri moƴƴude ko ɓe gollunoo kon. So ɓe gollino gooto, men yoɓa ɓe 10 haa 700. Wa yaqulu ta'ala, Allah towɗo no wi'a kadi fahin, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Mo addi moƴƴere, himo mari njoddi beru moƴƴi 10 waaɗi wa nden moƴƴere nde o addi. Wa man jaa bis sayyi'ati, mo addi bone, fala yujza illa mithlaha, o yoɓataake sina embere on bone ɗon tun. Wa hum, ɓee ɗo yimɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Moodi Allah no wawi, Allah no mari bonus. Ha, wallahi Allah no mari bonus. Golla gootum heɓa 10. Gootum yoɓeɗa njoddi wano kun ɗon laabi 10. Bal no yaha haa heɓa njoddi 700 wano kun ɗon. Ko société hombo mari on bonus ɗon? Hein? Ala. Ko ɗum, goɗɗo goo e julaaɓe, molnaaɓe, woɓɓe no ko Abdurrahman ibn Auf, woɓɓe ni ko Usman ibn Affan. Heege waɗi Madina, ñaameteeji lanni ɗo. So ñaamete lanni, hara hersa lanni. Tawi sonja waɗi moƴƴi, tawi noon imo immini woɓɓe ko soodoya ñaameteeji Sham. Ɗi ñaameteeji hewti, wi'en conteneurji ɗin cippi, tawi heege no woodi moƴƴino. Julaaɓe Détaillant ɓe ɓen fof dogi ari. Eya, min ɗo faala ɗon ha Sabakari, ɗo faala ha Sabakari. Jeli yoɓuɗa. Ko ha Sabakari. Goɗɗo yoɓino ɓuri ɗum. On no yaha. Goɗɗo kadi aroya. A, ko jeli yiyata ɗum ɗo? An ko jeli yoɓuɗa? Mi yoɓima ha Sabakari. Goɗɗo yoɓino ɓuri ɗum. Ha njula ɓen fof lanni. Ɓe tumbodiri no ɓe ni, ene an a yahi ka kaari. Mi yahi. Ko jeli yoɓuɗa mo? Ko ha Sabakari mi yoɓi, o inni mo goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. O min kadi mi yoɓi mo, o wi goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. Ola, min kadi mi yoɓi mo, o inni goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. Ha ɓe fof ɓe tawi. Ah, ɓe wi ala ɗo le sodowo ɗi marchandise. Yo ko sina enen. A hen ka makko. Ɓe ni he. Ala njula ɓe Madina ɗo ɓe sodnoɓe sina menen. Men fof goɗɗo goto kam min ardi goto goto. Mo be a wi'i ɗum, no wodi yoɓuɗo, ɓuri ko o yoɓi ko. Ko hombo, ko njulaajo hombo iwoy nokku go ari yoɓu ma, yiti men o gundo. Woyi ɗum Allah soodino ɗum ɗo. Kanko o yoɓi lan tono on tun 700. Tono. Ɗon waawi ɗum? Eni men waawata de, minen Allah men kongondirta. Woyi ɗum ɗo fof ko fi sabilillah. O sendinir galleji ɗi, na ɓe ka, ɓe ɗo kiloji ha Sabakari, ɓe ɗo kadi kiloji ha Sabakari. Ha Islam heɓuno ɓiɓɓe worɓe. Min mi annda si tawi hari jawdi no weliri on tumati, ono weliri joni ni. Ka ko limano on ɓurdi. Ko limano on ɓurdi. He, kono jawdi no weli fewno ɗo. En mba hakkunde wonki e jawdi. En mba ɗon no ɗon. Gigol janon no ɗon. Allahu musta'an. Allah okkoren sifa on liman. Wa khulasatul qawli, ko raɓɓiɗi kon e konngol, ko suuta ko raɓɓiɗi kon tigi, anna shukral muslimi, yettu julɗo on, yettugol rabbahu jeyɗo mo, ala ni'amihi e nemaji jeyɗo mo on nemini mo ɗin, wa haya'ahu minhu e julɗo on hersugol Allah Ta'ala o towi, indal mayli sanga wonki kin oñi ma sanga neɗɗo on oñi ila ma'asiyati faade yeddugol Allah, wa sidqal inabati ilayhi, e gongugol ruttagol ka Allah, yiltito ka Allah, tuuba e makko, wa tawakkula alayhi, e yowitade e Allah, wa raja'a rahmatihi, e jortagol tangino yurmede Allah nden, wal khawfa min niqmatihi, e hulugol lette Allah ɗen, yottare makko nden, wa husna dhanni bihi, e moƴƴingol jikke mun ɗen e Allah, fi injazi wa'dihi, e siiñugol fodore Allah nden, wa infadi wa'idihi, e siiñugol kadi kambaji makko ɗin, fi man sha'a, ɓen ɓe o muuyi, min ibadi, jeya makko ɓen, siiñugol fodore makko nden e kambaji makko ɗin e hoore muɗum. Huwa ɗum ɗo adabuhu, ko ɗum ɗo woni needi neɗɗo ndin, julɗo on ma Allah e wondude Allah. Wa bi qadri tamassukihi bihi, ko embere no on tigi jogitiri ɗum ɗo o, embere jogitagol mo ɗum ɗo, wa muhafazatihi alayhi, e reenugol mo ɗum ɗo, ko embere ɗum ɗon ta'alu darajatuhu, daraja makko on towirta ka Allah. Wa yartafi'u maqamuhu, darorde makko nden ɓanto. Wa tasmu makanatuhu, martaba makko on towa sama. Ɗo itta as-sama o asama. Dow. Irtafa e sama e ala, ɗiɗo fof ko gotum. Fof ko towugol, yawrugol dow. Wa ta'zumu mawnata karamatuhu, teddungal makko ngal kanko neɗɗo. Fa yusbihu, on tumati o wonta non, min ahli wilayati llahi, ko e yimɓe waliyaɓe Allah ɓen. Wa ri'ayatihi, e yimɓe ɓe Allah aynata. Wa mahatta rahmatihi, ko nokku cipporde yurmede Allah nden. Wa manzili ni'matihi, ko ɗon kadi woni place cipporde galle yurmede Allah nden. Nemaji Allah ɗin. Hadha, wa hadha ɗum ɗo aqsa ma yatlubuhu al-muslimu, ko ɗum ɗo woni hattirde ko julɗo on ɗaɓɓata, wa yatamannahu, o yelo ɗum ɗon tulal hayati, gurdam ɗam fuu. Allahumma arzuqna wilayatak. Allah arsuku men giggol maɗa e waliyagal maɗa. Wala tahrimna ri'ayataka, wota ɗal men, wota haɗu men ngaynateri ma ndi. Waj'alna ladayka minal muqarrabina, waɗu men ka maɗa ko e men jeyaɓe ɓattinaɓe. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Amin. Maana khulasa on ɗo, o suuti ɗo, o wi ko wiyete kon needi, ko neɗɗo julɗo on haani ne'aade telen Allah, ko yo yettu neemaaji Allah ɗi, ɗi Allah neemini mo ɗi. Yo hersu Allah, si o faalaama yeddugol Allah. O fokkiti yeddugol Allah, yo hersu Allah de. Yo goongin yiltitagol ka Allah, rutto ka Allah, tuuba. Yo yowito e Allah, o fawo e Allah. Yo tanƴino yurmeende Allah nden. Yo hul lette Allah ɗen. Yo jikku Allah jikke moƴƴe. Yo anndu wonde Allah ko o fodi kon, o hunnay. Yo anndu kadi non ko Allah kambi kon, himo waawi siiñude ko kambaaji makko ɗi. So o waɗi ɗum ɗo, haray o heɓike, o ne'anike Allah. Kono ɗum ɗo tiiɗiri e makko wo, ko non daraja makko on toowiri. Ko non maqaama makko on toowiri. Ko non o woniri waliyyu. Hay si non o wiiraali, o yahi o juuloyi Makka to, fana e alansara e futuro e geeƴe, subaka hoore makko ga. Hay si kawakeeji yaltaade ka juuɗe makko, ko o ɗon waliyyu. In awliyaahu illa almuttaqun. Yo Allah okkor en ɗum ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin. Awa, jarnuɓe ɓen fof jarnaama. Min jarni on ɓuri ko jarnuɗon men kon. Mi weltani on. Ko ka laawol kisal. Yo Allah hisin en. Onon fof gaɗa e gaanin on jarnaama, on weltanaama. Accutugol haajuuji mooɗon, wona e heɗagol darsuuji karamokooɓe ɓen. Haray ɗum ɗo ko e moƴƴereeji ɗin jeya, yette Allah foti, sabuna si Allah o wurtiima e waɗugol ko moƴƴi, ɓay ko kanko kadi wurtata ɗum, haray ko on tigi jarnu mo, weltanoo mo. En torki Allah yo Allah o duumin en e moƴƴereeji ɗin. Naam. Goɗɗo wi wo so tawi o heɓi jarrabuyee, neɗɗo jarribaama ka ɓeynguure muuɗum, maa jarribaama ka jawdi mum, maa jarribaama ka cellal muuɗum. O heɓi noon sunu sabu on jarrabuyee, maanaa o perdii wano jawdi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O aani. Si tawi ɗum haray no tindinoonde liiman makko on ɗuytike. La. Si tawi tun himo gomɗini ka ɓernde makko, himo hooli wonde ɗum ɗo ko Allah jarribii mo. Allah hoddino ɗum ɗo o eɓɓiino. E hoore, e mo anndi wonde o jarrabuyee ɗo, si o muññike mo, Allah montiranay mo bakkatuuji ɗin sabu ɗum ɗo, hara liiman makko on ɗuytaaki. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fewndo ko ɓiɗɗo makko on Ibrahima maayi, o wulluno, gite makko ɗe njaari gonɗi. Sahaabaajo go wi'i, "E, wa anta ya Rasulallah? Hay an Nelaaɗo? Hay an, na an wi'i men tan men wullu?" Ko inni, "Al-qalbu yahzunu, wal aynu tadma'u, wa la naqulu illa ma yurdi rabbana." O wi'i ɓernde nden sunoto, gite ɗen yaltina e gonɗi. Kono min wowlata sinaa ko welata Allah kon koy. Tan julɗo no suno. Julɗo no suno. Ɗum ɗon ko sunna Allah wonde ka hoore leydi ɗo. Wala huznu yadumu wala sururu. E sunu on tun duumataako, weltare tun kadi duumataako. Kono noon ko yon tigi, wota o ƴettu ɗum o baka e piiji goo. Baaba gootooɓe amen waɗi ɗum. Ko ɓe waɗi ɗum. Ko ɗum ɗo waɗi ɗum, ko ɓay kaari ndaari lan gite bonɗe. Ko ɓay mi yi'i o irno goɗɗum ɗa, o ƴawno to, o cippori to. Ko ɗum ɗon waɗi ɗum kan haray, iimaan on haray ɗuytike dey. Kono noon so o gomɗini, o jaɓi wonde ko Allah waɗi ɗin musiibaaji, Allah waɗa e ɗin ɗon, Allah montira bakkatuuji makko ɗin, tawa ñande o maayi, o mara bakkatu hay gooto. Ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki ɗum, o wi'i musiibaaji ɗin sertataa e julɗo. O no iwa, o no ara, o no iwa, o no ara, o no iwa, o no ara. Haa ɗi acca mo tawa mo laaɓi kos, o alaa bakkatu hay gooto. Naam. Goɗɗo lanndike lan ngal lanndal ɗo ko neeɓaali ɗo. Nanndi haray imma ko annduɗo sifa on problème ɗon, maara ko kanko lantiiɗo. O jooni on tenen alkamisa no o hoorirte non e nokkeeli goo, ɓe adday huntaaje ɗen ka juulirde. Ɓe huntoo ɗon. A yette so ɓe humanooki goo, ɓe huntoo ɗon kamɓe kadi. Woɓɓe goo inni wo haray huntagol ka suudu ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko waɗi sinaa ɗum haray ɗum ɗa woni bida, ma woni yiingo. No woodi woɓɓe goo ɓe watta ko moƴƴi, sago maɓɓe kadi ko ɓe baaru waɗooɓe ko moƴƴi, ko naaɓi waɗu ko moƴƴi. Fewndo ka wonɗen ɗo, tampuɓe ɓen no ɓuri ɗuuɗude ɓe tampaaɓe. No woodi wonɓe e hoorude fayde hara ko huntora alaa. Woɓɓe Allah no yañani, no faala heɓude baraaji buy. Ɓe adda ñaametee on ka juulirde, hooruɓe ɓen ɓe huntoo ɗon, woodi hooruɓe goo ɓe tawata huntaare mum haray, so tawi ka suudu haray, hay so no woodi kono tekka, ɓe huntoo ɗon, ɓen ɗum kadi ko bidiya. A o bidiya ɗo menen, ko o tun men wuuruno Makka e Madina. Wallahi, Makka e Madina ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam Madina, e ka haram Makka, e juulirɗen ton fof fayda. Tenen e alkamisa, e ayyamul bid, ɓe adday huntaare hare tamaro no woodi, zabadi no woodi, bireedi no woodi, e ɗum ñaameteeji, ñaameteeji. Taway no weƴƴita sufuraaji. Hooruɓe fof ara jooɗo, ɓeya jooɗo ɗo, ɓeya jooɗo ɗo. Ñaametee waɗe hakkunde ɗon. No habba noddinaa. Allahu akbar. Ɓe huntu. Si gaynaama hunteede, ñobbe juule. Si tawi ɗum ko bidiya. E mo, e sukaaɓe ɗo, Yalla fewnu ɓe. Allahu musta'an. Min mi yaano nde ko bidiya de. Wiigol kadi ko yiingo. Huunde waɗiraande yiingo ko Alla tun e waɗɗo on anndi. Parce que ko woni ka ɓernde kon, kanko ko honɗum o anniino ko addata ndi huntaari ɗo ka juulirde. Ko fii yo yimɓe mantu mo, "Hee, ma o, Alhaji kaari en ɓe no adda ɗo huunde kaari, huunde kaari." Kaa ko fii Alla e ñammingol miskinɓe ɓen. An a anndaa ɗum. Ɓay non a anndaa ɗum. Ko Alla tun e jom ɓernde nden anndi ko woni ka nder ɓernde. An ƴettu ko feeñi kon wonde oo ɗoo ko musiɗɗo ɗaɓɓoowo baraaji, ɓay Laamɗo maaki sa huntinii hooruɗo, a heɓay ɓeru baraaji makko ɗin. Piiji ɗi no hawni, wallahi no hawni haa feƴƴiti. Yo Alla taw o tabitin e hoore goonga kan. O mo yiide sonnaajo muuɗum subaka, ɗo na subaka tun. O yiide sonnaajo makko on, hay sonnaajo makko on no laaɓi. Kanko ko ɗum o wayruno. No gasa sonnaajo on kañum tigi annda. Ɓe yiida, jaka hewti ka sonnaajo on fiiloto. Jaka o, jaka ƴiƴan nan ariino. No gasa sonnaajo on no anndi kono fanko ɗon tun, no gasa o annda. Haray kanko gorko on huunde fawaaki mo. Sonnaajo gasi hari o annda, kanko kadi huunde fawaaki mo. Kono non si mo annduno o fanki ɗon tun, on haray kanko mo jogi bakkaatu boy. Ɓay ko huunde haɗaande, harminaande. Alla haɗi en ka Alqur'aana men, wota en ɓatto sonnaaɓe ɓen si tawii hiɓe yiide ƴiiƴan fiilayee. Kono ko on tigi anndaa ko nanngitirtaake ɗum. O si tawii goɗɗo serti e ɓeyngu mum, ɓeyngu makko non goɗɗo goo jomboyii mo. Kono nanndi o tawoyi ton, ko ton yeddude nden ɓuri selbude. Faala non artugol ka ara non. On tandi nanndi oɗa kañum kadi, kan kadi o salaaki ɗum hannde kadi, woni ko o yawino kon. O yahanaaka sali, artaali raɗa. Mo jooni non ko honɗum gorko on jonirta o moodi debbo ɗimmo on, fii yo hettu ɓeyngu makko? Ko teŋe on tun kaa ko e wanno fere kon fof. Ɗum ɗon ko ɓe o lanndoyo, min na min anndi. Ko yo lanndoyo jooni, miɗo faala hettugol o sonnaajo meɗen jooni. En ɗo kadi mo. Miɗo faala mo hettude jooni non ko an jogii fewndo ɗo. Haray ko honno faamondirirten non, ko o yawii mo ɗon, ko négociation jooni. So o jaɓi, kono non min si ko min mi jaɓataa koy. Few. Ɓay o etike haa fuutike mo, kanko artino jogaade, fuutike mo, mi hendike. Remboursement alaa few. Jamo e goɗɗo. Goɗɗo yo sayi sonna makko no muyninde. Se tawi non o faalaaka muññaade mo, o neeɓi, ko ngoon on non tun o mari. Ma, ɗiɗo on ko yette ɓeya ɓen ɗa. Si tawi ɓe way goltirgol poore hoy koy, ɓe hunta haaju, hara sonnaajo on ƴettaali reedu. Jooni ɓe lanndo docteur ɓen ka médecine, si tawi lorrata cellal debbo on, ɓay gollitirgol. Fii woɗɗindirgol ɓiɓɓe ɓen, no waawi kon ti gollitira, o haɗata sonnaajo on ƴettugol reedu. Kono non ko bee tawa ko o gollitiri ɗon kon, ɗum ɗon lorrata cellal debbo. Ko ɗum haray no dagi hitaande, hitaande feccere e duuɓi ɗi ɓuri ɗum. O janngugol lannoode cortewol, tawa ko lanndal cortewol ngol lannori. Wano Suratu Tiin, "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" Taban ɗo si ko e nii an wonɗa e janngude, ɗa wiide bala, wallahu ahkamul hakimin. Si tawi non ko e julde wonɗa, yal ɗon kadi a wi'e bala. Taban si ko ka Suratu Alqiyama tabiti won ɗon a wi'e bala. Ɗum ɗon hadis no selli. Si ko qiyas waɗɗen e inne hii ɗa kadi, Ɓay ɗa ko landal landitori, ɗa kadi ko landal landitori, haray ko non wiyete, kono kadi ka suratu Taha, fof ko lande landitori. Kono, mi sikka qiyas marsiray non. Ka fiqhu sunna, Seydi Sabi, kanko ko non o wi kala ka tawata cortewol ngol no lannitori landal. Si a janngingol cortewol ka julde, a waɗa jaabawol ngol. "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" Bala, wa huwa ahkamul hakimin. Kono, Sheikh Al-Albani no waɗi ɗon tambi seeɗa, o wi ɗum ɗo, ka tabiti ɗon wowle, ka tabita ɗon fanke. Allah ko ɗum ɗon ɓuri hawrnde sawa. Ɓe landi tawi sonnaajo inni moodi mum, o wi o wattiimo ben makko kaari, ma bappa makko kaari, ma koto makko kaari. Ala ko ɗum fawi sonnaajo. Ka Imam Malik no fawi mo kaffara, fartu bihar. Ɗi kam ko gootu. Kono jumhur e wi wano Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe inni ɓay Alqur'an on ko wowli ko fii gorko. Kamɓe ɓe wi ko si gorko nandini ɓeyngu mum e yumma mum kam. Hay si ko luttuɓe harmɓe ɓe mo nandini, aray fawaaki mo kaffara, kono noon ko yo tuubotoro Allah yaafi. Oɗo sonnaajo ko selli kon, yo tuubu. O wowli ɗo ko boni. O gasa hakkunde makko e moodi makko, o gasa hakkunde makko e ben makko. Toro Allah yaafuye, o wowli fenaande. Zuuru min al qawl. Konngol fenaande won. Toro Allah yaafuye, kaffara fawaaki mo. O holɗi koyɗi jilɓondirɗi, jilɓu jalɓu yiltondirɗi, o huli noon taw hara ko koyɗi seytaane, ko on no wasiɗen mo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki fii koyɗol. Si a hoyɗi ko hulɗa, sa maƴƴi jemma, koyɗol ngol a hoyɗi, hoyɗi ngol tun ngol maƴƴiniima. Ka wattirnoɗaa ɗon yiltoro itta ngol sengo ɗon. Wattira ngol e sengo, tanƴinagol Allah waylitante alhaali on. Tutta ka sengo ma nano laabi tati. Mooloɗa Allah yo Allah dande bone ko yiɗa ka koyɗol ko hara fillanaaka e gooto. Ɗum lorota. Ta hulu. Neɗɗo yo anndu piiji ɗin Allah e ɓiino ɗi. Kala ko heɓete kon fuu e albala'uji e nambaraaji e tanaaji Allah winndino ɗum ado a jibineede. Ɗum ɗon huunde ko yiltata ɗum alaa. Ko Allah winduno a heɓay kon. Ɗum ɗon kadi be heɓa ɗum ɗon. Goɗɗo wata sakka ɗum ɗon kadi few. Sa a heɓi ɗum ɗon, a woni fowtiiɗo. Si ɗum a heɓaani nde finde ɗo, ko hay gertogal joggi a hula, enne na mere ngal joggani fewndo ɗum. A yi'ani ngal fewta ngal joggimmi, ngal joggi. Jooni noon oɗo, si tawi a hoyɗi kadi koyɗol welayngol ma, ko ya weltor koyɗol ngol, yetta Allah e koyɗol ngol, fillanoɗa koyɗol ngol yiɓɓe ma ɓe. Ɗi koyɗe jilɓu jalɓu, ɗum o tawti waɗa haqqille makko e muɗum. O tawa hol ɗum few. On landi yanndi o no selli. O wi'a yo neɗɗo janngu ñande o ñande suratu Yasin hay si ko laawol gootol. E jemma be jemma kadi janngu suratu Waqiya. Sella. Few noon sella. Kala ko annduɗon hadisaaji ari fi suratu Yasin. Wonde suratu Yasin, kala huunde sattunode suratu Yasin janngama nde hoye. Ko haala. Ko hadisaaji na selli. Hadisaaji no ɗuuɗi noon. Hadisaaji lelnaaɗi, fenaaɗi e hoore Nabi sallallahu alaihi wasallama, fi suratu Yasin ɓure muɗum, e huntugol mum haaju no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko ɗum majjini yimɓe no winda defte Tanbihul Ghafilina e ko yette wanno. Kono fof na ko selli. Ko selli e suratu Yasin wo, ko kanal maaki, "Iqra'u ala mawtakum surata Yasin." Kono ɗum ko selli e konngol karamokooɓe goɓɓi hay ɗum na ko selli. Musidɗo men ɗo, payko mum no faala murtugol accita jannde. Ɓe tori en fof du'a. Fof wi'en yo Allah fewnan ɓe payko maɓɓe ko yandi. Docteur Yusuf Diallo kadi mi tori on du'a yande mo wonno ko woni. O Yusuf Diallo, wonɓe ko gaɗa caaɗi to ɓe tori en, mo tori en du'a. Yo Allah okkor mo moƴƴereeji nafayɗi mo aduna e laakhara ɗi fof. Danda en danda mo boneeji ɗi fof. Allah naado en fof aljanna ɓurɗo towde. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.